caggal yettude Allah e julde nelaɗo alayhi salamullah onon rewintoɓe boowal ganni rendo pinale neeso on calminama on juurama on mbiyama kadi bisimilla nder nde ɗo tongode e dow yafnade ko mbayruɗen wadde bindande saabu wonnode en e haajuji goɗɗi ɗi en mbawano woppude ɗi taw kadi dokkani en ruumo wawde wadde ɗum ɗo yewtere boowal ganni hannde e nder nde ɗo tongode eɗen gari haalde ko fati gotol e leppi Fuuta taw wona lefol kuɓtidingol kono noon ko lefol diwaniyankewol woni lefol gonnolngol to Tooro ina wiye Lamtoro nam noon to ɗum fuɗɗi to no woɗɗi saabu haynde kolite ngel la arti e hitande 1912 walla hedde nden o tawi ɗo ko lefol ngol no woodi saabu o haaɓi e Lamtoro gonnoɗo on ɗon ɗum ni woni sababu polgu gadal ngu webtini dentingol Fuuta fof ha wontoyi e laamu jimande laamu deniyankoɓe kono noon e tugnorde men hannde en ƴettoyta toon fof saabu tugniɗen koye biteɗo James Johnson e ko windi ko fati almameɓe Fuuta Tooro tuggi 1770 à 1836 haali ko fati histoire politique goɗnoɗo toon tugnorɗo men goɗɗo ko David Robinson 1975 haali ko fati e hohoɓe wonnoɓe ɗo taw ɓuri tengtude koye Abdoul Bocar Kane kañum e Fuuta Tooro 1853 à 1891 tugnade en e ɓeɗo ɗiɗo addani en e nder doggol ngol mbatten ko fati e Lamtoro en mbawa ƴettoyde gila garangal kolite ngel walla ko adi ɗum kono ƴettaten tan huɗo ɓeɗo ɗeɗo tugnorɗe ko dokki en ko ɗen tugnorɗe dokki en ko tuggude 1885 lefol Lamtoro noon sikki ala hen jeeya ko e leppi gadanteji e nder Fuuta ngol wona lefol kuɓtidingol saabu ngol ardino tan ko diwan filetenoɓe lefol ngol jettate ko sal ɓe ponno jeeyede koye cuuɗi ɗiɗi Lamtoro en ma woni suudu Decce walla suudu Hammadi Gaye lamorgo ngo wonno ko Guédé village toore o wortoro e yettude o wi alhamdoulillahi rabbil alamin jettoɗe godani joom binde kewɗe e tugnade cewɗe ɗe kalaɗen ɗo 1854 fiila Lamtoro ko biteɗo Djiby Samba Sall o jeeya koye suudu Decce natirde 1854 ha lewru juin 1855 ko biteɗo Hammadi Ali Siré koye suudu Decce fiila lewru juin 1855 ha daroɗe 1856 lefol ngol koko diwɗuno e darorde 1856 ha lewru février 1859 Hammadi Ali arti kadi lawol ɗimol ngam lamtade caggal ɗum o feeri o fayi Nioro e hitande 1959 o abbi Cheikh Oumarul Foutiyou e campagne gonnoɗo e Rumo Sego e lewru avril 1859 ha lewru novembre 1860 Hammadi Bocara mo suudu Hammadi Gaye kañum ne ari laaɓi to kanko ni sifodiri e Louis Faidherbe cifodiral ceernogal Tooro e ko heddi e Fuuta ko nanodiral jaam siifa hakkude colonie Sénégal e gardinoɗo Tooro e on saaha ñande 10 avril 1859 kono nden sifande gonnoɗo almami Fuuta e on saaha heptinani ɗum ko hono noon kadi haaleɓe joguinoɓe ko fati e suɓgoji walla mbiyen jagorɗe ɓe keptinano ɗum hay woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko hilifaɓe wonnoɓe Tooro jaɓanini nden noon sifani ñande 10 lewru avril 1859 hakkude Hammadi Bocara e Louis Faidherbe lewru novembre 1860 ha lewru février 1863 fiila Lamtoro ko biteɗo Siré Gueladio on ɗon koye suudu Decce ina wiye ko ɓattinoɗo tubakoɓe leydi France kono kadi o jaggama o soka o wara koye law e nder ko mbawɗen innirde duppal Borom Ndar on saaha wonno Borom Ndar ko biteɗo Jore Guibéry e hitande 1963 lewru mars ha lewru août 1863
Samba Oumou Hani mbo suudu Déthié laami on Samba Oumou Hani noon ko ɓi Djiby Samba Sall kanko ko calinoɗo tubakoɓe sanne kanko ne o itta o yaltina leydi ndi woni o ferna o nawa to Nioro nde o nawa to Nioro kanko ne o jokkoy toon haare kono noon o hawra toon koye safalɓe jeenoɓe e hinde awlade Moubarak ɓe ganduɗa ɓe ina gadduno caɗele toon to Nioro to o jokkoy toon haare makko lewru septembre 1863 ha lewru août 1869 ko biteɗo Moulay Paté walla Moulay Paté e nder suudu Hammadi Gaye ko kañum fiila lewru août 1869 ha juillet 1878 Samba Oumou Hani mo suudu Déthié fiila kadi lawol gongo o nangodiri e laamu tubakoɓe joɗinogo to Saint-Louis ka ɗum jibini fitinaji goɗɗi e nder Toro kanko Samba Oumou Hani o maayi koye hitande 1978 lewru juillet ha lewru octobre 1870 lefol ngol kadi diwɗi woni lefol lamto octobre 1878 ha lewru mai 1881 lamtoro Mamadou Mbobo fiila lamtoro Mamadou Mbobo noon fiilera ko duuɓi 27 sabu yi aduna ko 1850 o hawre ladial ko 1880 kanko ko ɓi Abdoul o ko ɓi lamtoro Djiby Samba Sall nene makko noon woni Mbobo Diak Moukhtar Ba mo Podor kanko o jangi e école des otages hade mom wontude école des fils de chef han woni lieutenant o jeeyama e campagne de pont mo Fouta e hitande 1981 luural hakkude makko e halayɓe kono kadi luural hakkude mabɓe e yoge ardiɓe guure gonnoɗe e nder Toro ina gasa tawne jaayi sababuji ittugol makko e hitande 1981 lamtoro Mamadou Mbobo maayi koto Toulon e hitande 1987 e on ɗon saaha o wonno koye formation militaire woni koye heblo Kuninkago lewru juin ha lewru novembre 1881 Hamme Gaysiri mo suudu Déthié on Hamme Gaysiri ko ɓi Ali Samba ko baɗum lamtoro Djiby Samba kanko Hamme Gaysiri ko ndeno fiila wiyama wonde kanko wargo makko rewi koye posnogol lamtoro Hamme Gaysiri kañum e hoore mum yaadina e El Hadj Oumar e nder to Nioro e nder campagne mo Ségo o tawtorama ɗum hayru mo Masina o tawtorama ɗum o fiila lamtoro ni ko nde o arti kono noon o juutani e wonde lamtoro lamtoro goɗɗo dewɗo hen ko lamtoro Bocar Sidiki Sall janvier 1882 ha lewru décembre 1887 Bocar Sidiki Sall mo suudu Déthié fiilama kanko Bocar Sidiki Sall kanko ko ɓi Mamadou lamtoro Djiby Samba kanko o wonano nandirɗo no feewi ay ardinoɓe laamu Toubakiri ɓuuri tengtude joɗinoɓe ɗo Podor ɗo kono kadi o wonano nanodirɗo e ardiɓe guuri kewɗe lamtoro Sidiki Sall kañum e hoore mum tuuma wonde ko kam jagganno Baydi Kacci haɓe mbari commandant Abel Jandeer to Hayre Law ñande 2 lewru septembre 1890 on Baydi Kacci pamni wuuri tan ko duuɓi 26 sabu ko 1866 o jibina 1890 o hawri e ladial lamtoro Sidiki Sall noon kadi eɗen gandi tubakoɓe ɓilinomo hakkude makko e Mamoudou Yero Sall luural kadi ɓilima hakkude mabɓe ko adide eɓe jiitodiro taw ɓe jiitodiri koye wargo commandant Abel Jandeer nde tubakoɓe ɓe tuumiɓe kamɓe ɗiɗo foof jeeyaɗe hen kamɓe noon ko commandant Aubry Lecomte wariɓe tawa kadi ɗum waɗi ko ñande 10 lewru septembre 1890 e nder dingiral Podor caggal ngon wargo biteɗo Jerebi Ba on ɗon ko kam wonno cuddiɗo lamtoro yeehi ha to Saint-Louis to fiɓi noddude tubako o hono Aubry Lecomte e lawol woni porte ɗum plainte on ɗon ni wiyama wonde ko ma dogna nawa nokku e gonɗo to leydi Gambie mbo waɗani Banjul ɗon ɗo wonno kanko Aubry Lecomte ñawore leydi France wawana yettademo saabu wonno koye colonie anglaise colonie gonde jimade leydi Angleterre o artoyi o waɗa directeur des affaires e hitande 1991 lewru décembre 1887 ha lewru mars 1889 Hamadi Natangue ko noon français o windiri lirduɗen ɗum hono noon jeeya koye suudu Hammadi Gaye fiila lamtoro
lewru mars 1889 ha lewru août 1890 Sidi Abdoul Djibi Samba Sall walla mbiyen Sidi Mbobo on ko miñum Mamadou Mbobo kañum ne fiila ndew fiila noon ɓe jiino wonde kanko e hoore makko omo woni no feewi e jiimani Mbobo Ndiak Boubou Moctar kono kadi mo woni no feewi e jiimadi Elimane Abou caggal diwogol walla jaltingol lamtoro Sidi e on ɗon saaha hankadi lamtoro natti wodde woodi tan ko wiyete chef de canton noon naatti hankadi e tippude laamu leydi France hay sinno ko seeɗa ko ndeɗo meftande kemnoɗen wadde yewtere moon Boowal Ganni e ko keɓɗen e cewle ɗe kalɗen ɗe James Johnson ko winduno kañum e David Robinson ngam wadde ngeɗo bindal ngel ko yowiti e laamuji lamtoɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ko janguɗa ko heƴe hoore ma pamɗa deeƴi toon yaltani a lettani hen bande en ɓe sono heewi sono famɗi a lettani hen bande en